بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تغاليتو دي الله يجول دي نلاد محمد صلى الله عليه وسلم ومجري يرمين كسال جوميراد ونم ko jonde aadi e jonde gilli kadi ne ko jonde kadi ko wala welani berde meden der Afrika ko den jonde jodi den ha joni ina hawri nyal ko meden aljuma noga sadati lewru sappo buru hidande ujunaaji dinde noga sado e wuliens geda chabel geda ina wada lycée national wonde amin ba chabel geda gardino groupe énergie international ko groupe hula ni lamu jolo woni ma ngo wate le mon kole chimtol leydi gene bibe babam bibe nenam bibe kawo yam bibe wada be ko musi ngam no dudde afrique fo e dental mon ko yaawi taw woni ko be gonga be jolta hujja ngara e kewal ngam halde o do gonga be do bibe kine naabe fulbe be biyani barani ne barde am du ete yaade dartine holto general Buhari woni holto Paul Kagame woni holto Macky Sall woni holto Adama Barrow woni holto Umar Mbala woni jalte bibe ba mon nani bare jalte bibe yu mon nani bare jalte bibe ka mon nani bare holto General Ali Dallas noto den ko yaawi bibe yimira e meden e babira e meden bibe kawira e men nani bare leydi gine mi woyi laamu Alpha Conde laamdo bon laamdo bo ala njum laamdo bo ala democratie ni do president ji fo mi do halana wota pade CDA wo CDA wo ko nelabe France be yo mojata e fulbe der Afrique fo de dande mudum tajete yo dandam taje wallahi sede yawo arani yottude hujja ari wadde ko weli français naabe laamiɓe taw woni ɓiɓiyurmotoɓe doge jaawe bandira e moɗon ko yaawi hande ko ñalawma aljuma hande fulɓe nangira e guine kono gertoɗe dillungal fo hirse en keeɓi ko darani ɗen en keeɓi to kuccuɗen en keeɓi ko kaɓɗe chambel geda gardido groupe énergie international ko groupe hulani lamu jolo woni ma to woni gonga nati lama de Afrique holko lamu toy Afrique mo tuba ko be gondi kamɓe joƴƴinnoɓe waɗi leyɗe meɗen ƴele ƴele sa joƴƴini yimɓe joƴƴin ɗumen dow gonga kono mbayiɗa fo woodani mbayiɗa fo laamotako wallay fotani wonde mo Allah rokki foti ko totte nanga e juuɗe muɗum yimɓe gondire gonga yimɓe gondira gonga gondira e maslaha
fa konde matami jaki ngonda dum ko mayu hala lam jogi dum ko Allah bebe barata ire meranebe gadube aduna yottude hujja ire ardube aduna wadde foddeji wallahi ne don wara burbe wallahi da wara burbe ma leydi gine wadite ko ngam ardaade gido meden tigi gido fula selu dalen jallo wallahi musu turade tagal sabu sene to mayi hande mayata jango selu dalen jallo darude dadirode selu dalen jallo jogido pelital ane banday te gondudabe wata jabin funtede wata jabin daade sada haba ujunere neddo an ka got ay goten anyani maji nani ko diwar gijiraado teddudo ba dibi samba oy ba ca bel gadaado gennudo sellu dale jallo gennuda bibe fulbe ranebe miro kede kalis dine mi okuma kalis senegal okuma kalis muritani okuma kalis afrik santaral dadi gondonodo e balla mamudo demba ali kor gondonodo so side siliere min betini mado gorko podajo bayarani keji min betini do amadu sambi be gorbe dadi ninobe o arino dokument do del wa finis ga e fulberane be jeftana fedelaji gimoden darude selu dale jallo yo Allah hisne odo musiba selu dale jallo fulo jom pelita Thank you.
Hélène. Sinon, on va y mettre.